ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko auto ma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange ngañaari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde e nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna gurdamma. musidɓe tedduɓe hettiɓe amtuɓe yebde ayawo habrirde Pindi TV caggal yettude gueno gonɗo jondo en juule rasulu sallllahu alayhi wa sallam aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi kono noon calminirɗen ɓen ɓe ganduɗa ko ardiɓe ene galle he tuggude baba Abou Hafsatu Coumba Hamme ha yetti Dawoudou Gueddaɗo Maymouna Tafsir Dawoudou Marete Samba Gaysiri kanum ardu guerlel en garti e émission holmo woni an tawa ko tongode temedere e capanɗe joyyi e goo eɗen bismiɗo nam ɓe bisminoɗen kono eɗen bismiɗo kadi mbo en bisminoki sen mbimo bisminoɗen ko ceerno Kalidou Ndiaye mo kasko dongel jaabi kasga sangde moli baradi kono kadi ni eɗen jaaday Moussa Sy mo juuɗiɗi tati juuɗi jeeri juuɗi waala juuɗi hakkude maayo kono tedduɗo ko walla hoɓɓe tedduɓe Alhaji Souleymane Gollo mo Medina Gounas jaynenki keptinaɗo e rendu men ko jaynenki baɗɗo koɓe mbaɗi waɗi koɓe mbaɗani kono kadi sen belama mbiyen ko sehil ɓen ɓe ganduɗa ko moƴƴuɓe wonɓe e nder leydi ndi onne koye hoɓɓe men jeeya en batta joni joni so wona to ten ceerno Kalidou Ndiaye o salmodira yebbo ba yaw hablude Pindi TV. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ba modi bismillahi min shaytanir rajim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli mi salmini dendagal ɓiɓɓe fulɓe ɗo mbawi wonde ene mbawi wonirde fof mi salmini Sénégal naaɓe fof gorko hen e debbo hen mi salmini dendagal Pindi TV a yawa habrirde e onon e wondiɓe mon fof mi salmini Baba Abou Diop ardi bonnani mi wi bisimilla mi ari ɗo hande aljuma notadema e invitation ma Pindi TV e émission men holmo woni an bisimilla Ba Mody. ɗum noon ko noon jawtirtene wona adi jibinede wona wattinde jibinede cuko sugoɗo batte duuɓi kono ko mawɗo ɗo batte hakkille woni Alhaji Souleymane Gollo. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. E fuɗɗorade e inde Allah kisnowo mo kisal ala gaga mum towɗo townuɗo kala ko towi tedduɗo teddinɗo kala ko teddi o pittali arsugaji goni e tamande mum jiiɗo waɗa bara wala to en calmini dendagal bandiraɓe yibiyankoɓe ayawo Pindi TV kala ɗo mbawi tawede e nder jokkinayi widere nde kala ha tendi kadi e ɓen kadi yibiyankoɓe yewtere meɗen wiyetede holmo woni an no yuɓɓinta ɗum guiɗo men sehli men Ba Mody en calmini kadi hono gardiɗo kadi galle o jinaɗo men kaw Abou Samba Diop calminen kadi mo ganduɗa hoorema kadi ko daraniɗo kadi galle o kadi jiɗɗo kadi galle o woni jaati kadi galle o woni premier questeur ensemble national woni Daouda Dia en calminima konko e dendagal galle makko fof Ba Mody. ɗum noon beele emin mbawi andude hol gonɗo Souleymane Gollo sa wiyeteno Souleymane Gollo beele emin mbawi andude. Ba Mody haalde hoore mum kam wona hunde wemde sabu Alhaji Souleymane Gollo yi aduna ko hitande 1996 to cuuɗi men Madina Gounas Gundaga Goural Boyli welde ndiyam moƴƴe ngari ƴogoɓe wuuro Cheikh Siraji Dine Cheikh Alhaji Mouhamadou Seydi Ba
Ba radiallahu taala anhu en jiiɗen aduna nde ha ñuttude nadde ɓuura nadde jangde ne julɓe ne mbatte ɓesgu kadi julɓe fof no mbatte caggal ne mbaɗɗen dural alqouranil karim ko yettude Allah kadi no fotiri nen Allah yiiɗi hen kala ko ganduɗa hoorema Allah ne foti en wawde naftorade ɗumen gurdam mere Allah yiiɗi en ɗumen hen kadi to banggue kadi sharia o kadi Allah kadi waɗi ko yiiɗi en hen ko yettirte Allah caggal ɗum ha Allah kadi sogui en nde wonno neɗɗo kañum a yiɗata hunde walla pewja hunde pewjana hoorema hunde Allah kadi waɗi ko watta e ma ko ha gasi ha kadi Allah kadi nanni en to banggue kadi jayne kagal ngal mbamodi so tawi en duttor seeɗa beela ko qur'ani tan ñammuɗa walla a jangguina pular walla français aussi bamodi a jarama no fewi qur'ana janggama ko yettude Allah kadi no fotiri ni en janggui kadi to banggue ɗemgal meɗen pular ngal ha kadi Allah kadi rokki en hen fartange e wawde kadi hutorade hen ko heewi ha kadi ngal nawi en kadi nokkuji kewɗi kadi français o Allah kadi ne yiiɗi en hen e gaynude hen e humtude hen kadi haajuji meɗen ɗum kadi ko woni kadi yettirtede Allah bamodi firti ko ñeñgal ma ko mata koɓe mbiyata ko qur'an kala adi kala ko rewi toon kala ɗerto goɗɗum ma wawa dejude qur'an bamodi ko yettude Allah no fewi nde wonno heblugol kam waɗi ko Allah fewjanta neɗɗo o ko Allah hebdanta neɗɗo o ko ɗum ɓuuri dural ngal ɗum kadi ɓuuri kadi université o ko yettude Allah kadi no fotiri ni henne pular o kam won ko walli no fewi kadi ene duusi kadi no fewi ene nawi kadi no fewi bamodi tigui rigui so wi en duttor seeɗa beela aɗa wawi min jubbande kadi hakkude min mbiyata hakkude Alhaji Souleymane Gollo e Madina Gounass min mbiyata ko hakkude Alhaji Souleymane Gollo e ceerno Abdoul Aziz yo yurmede Allah wone makko a jarama no fewi bamodi saabu so tawi hande en mbawi joɗade o eɗen mbadda yewtere saabu eɗen nanni en galloyte meccal nanni en galloyte gollal ha ceerno Abdoul wawi heftinde en walla kadi ha ceerno Abdoul kadi wawi kadi andude en woni Alhaji Abou Ndiaye saabu kanko nangui en kanko waɗi en tette kanko duusi en kadi kanko walli en kanko kadi janggini en kadi saabu saaha nde natten hen maggal ngal ko hitande ujunaje 2013 saabu e on saaha kadi Madina taw ala taw saktirde woni Daka FM e on saaha ko nokkuji goɗɗi wonno saktirde emin dillide e mabɓe hen kamɓe gonno mawɓe amen kamɓe Alhaji Abou Ndiaye en kaw Alhaji Bayro Sy kanko ardi gomo Kumbital Alhaji Amadou Tidiane Kassé en Alhaji Alseyni Guédé en Alhaji Bachir Bane en Amadou Sambalo en Alhaji Bayel Mbaye en enen gonno noon sukaɓe mabɓe kadi on saaha ko yideɓe saabu sa yiddare nde ɓe darino nde so tawi a woni ganduɗa hoorema ko juuɗitoɗo seeɗa walla pamɗo hunde seeɗa andat ɓeɗo ene poti wallede ene poti harjinede enen koye walloɓe hen jeenoɗen ha kadi Allah kadi yeeɗi en e jeere kadi e meccal ngal wadde so tawi en mbawi andude ceerno Abdoulaye Ceerno en mbawi kadi jofdire ceerno Abdoulaye Ceerno caggal Allah e caggal o mo ganduɗa hoorema kadi ko Alhaji Abou Ndiaye caggal kadi jinnaɓe meɗen ɓe saabu jofdiral ngal kadi ko guila e jinnaɓe to banggue kadi meccal ngal tan ha wawi heftinden hen ha o wawi kadi ittanden hen teddugal ha o kadi wawi wallude hen saabu neɗɗo kam so tawi yi aɗa waɗa meccal walla aɗa golla hunde ha ittama farilla ma to Makkatal Mukarram wadde mbaɗa wawi wiide on ala ko heddanma bamodi kono en paami so tawi namdal aranno holnde nanɗa e jayniyankagal kono jaabol ngol jaabi ɗum en calmini Alhaji Abou Ndiaye mo Funere Kumpital en jarnimo kadi golle makko jooɗi ɗe kono kadi garten ko hol e kalorɗe ɗe gadoriɗa a jarama no fewi bamodi enen kam yewtere nde mbawɗen nde gaddiɗen wadde to banggue émission ko Amadou Sambolo émission radio o ko radio Vélingara wonno saabu mi artuno tan Madina o wi kam hannde eɗen poti waɗede émission min jeehi mbaɗi émission ko ɗon tan kam puɗɗirimi haalde to banggue micro ko wona ɗumen ko Alhaji Bayel Mbaye en soɓe jaaha aɗa banggue radio ji Lenkiring jaadenen mabɓe
kadi eɗen mbaɗde maɓɓe tettedal ha kadi saktide meɗen Daka FM ari Allah waɗi kadi gonɗen karallo e nder saktide nde caggal ɗum kadi ha Allah yiɗi en kadi wadde émission goto biyeteɗo cellal e pinal kadi ko toon dal ko Daka FM woni Madina Gounass toon mbaɗen tette o to banggue kadi kaldirɗe kadi ha kadi Allah rokki en fartangue wawa dañde hen ko dañi hen ko bamode firti a waɗani heblo tan andi jayniyanko meɗen mbaɗa heblo ɗum ɗoji mawɗi firti an heblo ma ko Madina Gounass somi faami heblo ngo ko Madina Gounass ko Allah Diabou Ndiaye en ko Allah Diabou Ndiaye woni heblo ngo caggal ɗum kadi hebloji seeɗa wayno doyen ji meɗen ɗiɗo wayno Alaji Hamme en woni lewlowol communication kadi eɓe balli en hen kadi no fottirtini en saabu hande a yiyat meccal ngal eɗen golla meccal ngal kono kala mo ganduɗa hoorema ko janggoɗo meccal ngal to banggue to meccal ngal janggere to so tawi o yii en to banggue ne gollirten ɗumen ni kamɓen kadi ko noon ɓe gollirta wadde firti ala ko meccal ngal ko a janggat ngal ɓe ñangal ngal e français ɓe kadi ñangal ngal e ɗemgal ngal ɓe nanata ngal saabu enen eɗen mbawi wiide meccal ngal ko jangguɗen maggal ko ɗemgal ngal nanten ngal jangguɗen to banggue meccal ngal ha kadi en golla hen ganduɗa hoorema ko janggoɓe meccal ngal to banggue leƴƴi tubankoɓe walla anglais walla kenen janggoɗo sessi en noɓe liggorto meccal ngal ni noɓe kutorto meccal ngal ni hay kamɓe koyeɓe so tawi ɓe jiima walla ɓe kuccirema e bonma sappo e mbima wadde an ɗum ɗo ko dokke Allah tan walla ko Allah tan waɗi men e meɗen kadi eɗen jetta doyen ji meɗen ndi Abou Samba Diop en Hamme en saabu so tawi ɓe jii ɓe ganduɗa hoorema ko sukaɓe dariɓe e yiɗɓe koɓe mbaɗata ko eɓe mballa ɗumen no fewi eɓe mballa en ha eɗen golla meccal ngal ne gollirta meccal ngal cikkata enen ko sessi jalluɗen walla ala wadde ko kamɓe mawɓe meɗen ɓe guinninkoɓe meɗen ɓe kamɓe mbaɗi e men caggal jinnaɓe men e seeɗa meɗen ko heewi ko dañƴen hen ko kamɓe dokki en ɗumen kamɓe kadi mballi en hen ɗumen ko wittude Allah kadi no fotirini hen ɗum noon en jetti waɓene ceerno Hamme en nde tawno sesti o wimako neɗɗo ne wawi toon yaade art woɗo ɗemgal mum kono toon ko application holno waɗirte ɗum jangguirte toon kono neɗɗo foof no woni welliti e yaade e ɗemgal mum won hen wona ko ɗum garaten ko caggal Madina Gounass télé biyeteɗo Dakar Buzz a ari ɗon mbaɗɗa émission kadi émission waɗi Buzz noon mbawɗen wirude min jii holno garduɗa Dakar Buzz e holko dartini émission o Dakar Buzz a jarama no fewi bamode ko garten Dakar Buzz ko ine wonno goƴa no fewi saabu gara tan e nokku mbaɗa ko meeɗa waɗede e nokku ko wolof tan haalten wolof tan haalten ɗon e français kadi caggal nde ɓe teski golle meɗen nde e yidde en e ɗemgal ngal kadi daranade kadi ɗemgal ngal enen fof wonɓe kadi sukaɓe saabu Dakar Buzz DG o ko Allah waddi amen ko ɓooyi seeɗa woni Amadou Sy kadi so tawi a yii ligne moɓɓe moɓe liggorto o sa yi internet cikkata ɓeɗo kam ɓe gona fulɓe walla ɓe gona wiyoɓe mbimi walla haaloɓe pular Allah waɗi emin jotodiri ko ɓooyi ha Allah waɗi kalanmi ɓe ɓe ɗum ɗo so waɗama ne wawi wonde saabu émission o kadi ene wonno risque no fewi gargol ngol saabu aɗa miijo est ce que ma won walla wonata kadi gara e nokku ko ganduɗa hoorema ka goto ɗon a wonani ɗon ɗiɗo a wonani ɗon tata saabu kadi émission ko fuɗɗi ko waɗi fayida no fewi kadi hande omo udditi kadi dammuɗe kewɗe ɗe ganduɗa hoorema ko émission waɗɗi men saabu heɓe andi sa woni radio ji meɗen ɗi radio ji communautaire uji ɗi ene gasa wonde taw koye diwan he tan koye communauté ɗo tan gandirɗa kadi ko Dakar Buzz ko ari ko gaɗen Dakar Buzz ko hande Souleymane Gol natti wonde Souleymane Gol Madina Gounass tan wonti international wonti nokkuji kewɗi ɗi ganduɗa hoorema saabu leñol ngol koɓe moƴƴuɓe kadi koɓe jingoɓe kadi saabu koɓe darantoɓe kadi neɗɗo mabɓe émission o noon ko waɗi ko waɗi ko mbiɗa ko émission leñol ngol wattima ko hakkille no fewi caggal ɗum ko dartinde men ko employé temps saabu mbiɗa yaha koye mabɓe woni wona e mabɓe saabu kamɓe émission hay soko janggo jaamiɓe dokka kam kadi ko teddugal woni ɗon kadi ko foof woni ɗon ko employé temps woni liggeyamo woni netti rokkude kam kadi e wawde wadde émission chaque semaine no mbaɗirɗo moɓe ni kono mboɗo jogui anniye kadi so Allah jaaɓi
artinde émission sabu hewɓe kadi ene nodden nokkuji kewɗi pour yidde liggoɗade meɗen kono hakkille men kadi ene nanguiron no fewi sabu wonno ko teddungal cikkodirɗen e mabɓe kamɓe wa Dakar Buzz ɗum woni noon émission o kadi leñolngol kadi toujours kadi ne waɗa message ɓe nodda hen holko waɗi émission o haɗi mo artude Bamoury kono eɗen mbiyaɓe kadi émission o nane lawol so Allah jaaɓi joni jabanen oɗo question jani ceerno Kalidou Ndiaye holno jiiruɗa wonde jayniyanke e ɗemgal Pulaar Bamoury jayniyanke e ɗemgal Pulaar sabu ko hunde wonde fayida no fewi sabu so tawi a ƴeewi eɗen jogui hen référence uji ɓe ganduɗa hoorema ɓe leñol ngol yooɗa ɓe leñol ngol kadi watti hakkille no fewi sabu sa ƴeewi ko wayno to Elhadji Tidiane Anne en a ƴeewi kadi ko wayno hande Alaji Hamme en Alaji Abou Samba Diop en Abou Samba Diop en eɓe keewi ɓen toon ha heewi doyen ji mere ɗi sabu kadi sa ƴeewi kadi jayninkagal ɗemgal Pulaar ko enen sukaɓeɓe poti wawde janggude ɗumen ko enen kadi sukaɓeɓe kadi poti wawde kadi wurtinde ɗumen sabu neɗɗo nana kabaru e ɗemgal gongal nana kabaru e ɗemgal ma ko ɗon ɓurta heɓinade ko ɗon kadi ɓurta kadi fewnitade sabu ko yettude Allah kadi no fewi no fewi jayninkagal kadi so tawi neɗɗo ene waɗa ɗumen foti wonde tan ko responsabilité ko adi fof responsabilité hoorema ganduɗa ɗum ɗo kam an nani hen hoorema kadi ko an kadi yiɗani hen kadi hoorema kadi soɗa golla ɗumen kadi mbasa fadde hen leñol mbasa fadde hen neɗɗo yataw kala ɗo nanggata ɗumen ɗo yataw aɗa daña ɗon ɓe liggodirta ɗon ɓe yataw aɗa daña ɗon ko guurɗa galle ma kala goɗɗum ko wawi fawade hen foof wona bénéfice ɗum kadi ene mbiya bandiraɓe kadi yo mbattu hen hakkillaji no fewi kadi hatteni kadi e janggoɓe to banggue kadi meccal ngal to wonɓe ISEC wonɓe kadi sessi ene moƴƴi kadi jomumen kadi ɓaro ɗemgal ngal darano kadi ɗemgal ngal saabu ɗemgal ngal so tawi ngal haalaka ngal windaka ngal waɗaka jayninkagal won ɗemgal ngal majjat kadi eɗen mbasi hen kadi bandiraɓe kadi no fotiri ne neɗɗo kala ko mbawa darnade goɗɗo walla kala ɗemgal ngal mbawa darnade ko ɗemgal ma ngal ene jogui hen hakke e ma Bamoury ɗum noon ceerno Kalidou Ndiaye gorko mo kaska dongel jaabi o rewi ɗo eɗen dañi tonggode 34 o haali ɗo konnguɗi ha joni eɗi mantini ken mbawama waso noddude sen noddanima o wayata kon ken añaneɓe walla ken haasideji o haali banggue askidaji o haali banggue mawɗo leydi o kono jabanten ceerno Kalidou ko jayniyankagal e Pulaar e caɗele mum holno jiiruɗa ɗum waleykum salam Bamoury salmini juurmama eyyi jaydiyankagal e Pulaar no gollo ko wimani andi jaydiyankagal kam ko meccal ngal ganduɗa ene waɗi sensible no fewi kono noon so tawi tan koye ɗemgal ma ɓurɗa wawde wadde ɗum ene hakkido seeɗa dal e caɗele mum saabu ɗemgal ma no wiruma ni ko ma winde ko ma haale ko ɗum ɓamtata ɗum kadi wona rewde setsi tan to mbiɗa to ene jogui gandal ngal ganduɗa ngal Allah waɗa hay neɗɗo ngal ɗon jangguetake e taabal hay sa yahani école Allah ne wawi wadde ma ɗum kanko o janggi sari o janggi Qur'an mo andi ko kalanmi ko Allah ne lowa neɗɗo ne mooña e mum moƴƴere mum e karantagal mum e hakim mum wona ñeñƴuɗo wiye kaari gay ne wawi ɗum ɗo gandum to janggani hay nokku eyyi ɗum ɗon noon sa ƴeewi ni ɓurata bindi ɗi ni saabu ɗum ne jaaka noon joom bindi en ɓe kono noon so tawi no wini so tawi ko mawɓe ɓe doyen ji ɗi turima mbatma tette ma mbiye ɗo reno ɗo ko gaska reno ɗo ko tulde annene ma dañ ko ndentiɗa no fewi mi mbawi widemo tan ko yo Allah mawninmo hen yo Allah renmo hen yo Allah suurmo hen yo Allah ɓamtumo hen kono meccal ngal jiiɗa fof ne jogui caɗele surtout ma noon jaydiyankagal kono so woni ne waɗi partagé ɗemɗe ɗe fof aɗa haala ɓurta wawde hebde hen caɗele no fewi par rapport e ɗemgal gotal hay soko tawi ko ɗemgal ma tan kalta ene hakkido seeɗa dal gonga ni jaydiyankagal ala frontiére kono noon so tawi ka haal Pulaar ɓurɗa wawde haalde ɗum koye Pulaar walla ko toon gonɗa jaydiyanke o tan ene hakkido seeɗa e caɗele ɗe yo Allah wallumo tan walla dendagal julɓe tigui an ka dewentoɗo jewte ina e saaha a yi ɗemga ɗe mataw woni hen cikkata so kalani ɗemgal jolfe tan nanetake ni ko beele wona sa caɗele kadi sa hay jolfuɓe ɓen jiiɗi wawde Pulaar
hay jolfo jayndenke jolfo aɗan min waɗi émission ngaji e jolfuɓe mi waddi émission ngaji mo sikki émission ɓe mbaɗmi jolfuɓe ni ɓuuri heewde kono kamɓe koye maɓɓe e nder wolof o soɓe nanna heen muuji pulaar ɓuuri ɓe welde ƴeew hay théâtre uji hay mogoji ɗi so tawi halpulaar jilli hen tan ɓurata safde lamɗam a faami yaro ñanden ari kaskas waddi toon mogoji e sukaɓe jolfuɓe kono noon ne weeli ha maayi ça veut dire ko manqude andude tan hay sowona e ɗemgal gongal so tawi koye pulaar mbawɗa jayden ko pulaar tijani an kay yaramu Allah yurmo ɗum yaafo ɗum ala fof ko dañani hen e dardiaji te pourtant nananno français nana foof kono haali ene haalanno foof ni kono ko ɓuuri hewde kam ko pulaar haalanno a caɗele goto ngala hen ceerno Kalidou ko joom yiyande ceerno Kalidou ko wona aaya o tan saabu aayaji makko no nawa yimɓe partout e ɗum ko Allah rokkiri ɗum noon emin wima kadi yo Allah nurɗin gandal ngal wona ko ɗum kadi emin downo mon ani Moussa Sy eɗen gandi askida baɗɗo ko ɓooyani en kaalino en downima diwan département Podor kono kadi en dewnima diwan kasga eko takki ɗum askidaji ha joni nana jokki wi noon waktu o dottama tuggi minuit ha 4 heures 5 heures 6 heures kono wonko kalnoɗa hen ni aɗa andi ko mbaɗɗen ɗum émission mbo sikki nana wona lebbi 4 walla 5 en walla 6 caggal accident woni hitande woni hitande accident bannoɗo to cyclo mi anda nden mbannoɗen émission caggal mum mo mbaddunomi émission o mbo sikki ɓuurimi janngude français walla ɓuurimi ɓallade yimɓe mawɓe général dia min poɗodiri hen e konnguɗi o wi kam décision o ƴeftaka tan ni mbimomi ɗum ɗo ko décision bikuji tan e nder bureau ji kilimaji no gutta neɗɗo ne wawi janngude ha heeɓa deyya taw mo janggani ɓuura mo yumtude haqqille waɗa consulté hunde miijo hunde ɓulno hunde saabu ko haqqille wona bindi français ummortoɗi banggue nano tan woni haalata hunde tan woora noon non yimɓe hoto jejjid ɗum goto fof ko joom haqqille a miijoto ko mo haqqille mum yumti tan walla mo Allah waɗe ɗemgal mum barke walla joguiɗo vision juuɗe min mi wimo nden nde kala momi nde o wi kam aha décision o ne moƴƴi min wi joni mbimomi so min wi so taƴama min wi oto jahata min ñanden ummimi Fouta mi yi Fouta laabi ɗiɗi ko décision o waɗa ko te jahatmi koye bis mi meeɗa yaade bis jahatmi koye otoji tokosi kono waɗimi yidde yaade bis ko tellade terre andude ko woni min mi haaldata tan saabu bindi ɗi janggumi ɗi toujours so mboɗo haala hunde tawata komi tellima e terre ha jiirum guitam ɗum tagi kala kalamami société o iwata won hen ni somi haali cikara ko liste kara walla komi ɗaniɗo jinneji ne kalnimi hay jinne goto haalnani mi naati e bis mi waali jum nde min gari jumde ko min wi o wimo yaha mo force mo yaha gendarme o wimo yo darto o darti min mbaali ɗon ha weeti joni an a waali ɗon goɗɗo waali ɗon ma won bisuji 10 ne mbaali ɗon enen fof ummotoɗen eɓe keppa ko weetata ko 5 heures aɗani ko 6 heures ɓe mbiyete 5 heures ɓe ummoto eɓe mbadda dandu ɓe mbaddata ko dandu a waɗa Dakar par ce que a ummima kila kikiɗe a hirdi eyyi kamɓe fof ɓe dagat eyyi joni noon ƴeewa lawol Fouta ngol ko noon lawol Ziguinchor noon laabi ɗi fof ko mbaya noon onon fof dartino ɗon pinon subaka 5 heures du matin weeti weetani onon fof mbiyano yo mbaddu muuma oɗon mbadda dandu aɗa Dakar saabu waɗatma heñade ka ummiɗo guila kikiɗe aɗa walli kileneɓe te ɗo mballata kileneɓe ɗo wona e restaurant wona haydara goto fof darabel mum walla e jooɗo tan soppino walla ƴeewa ko werti lelo ɓawɗi no mbaala fidde ɗum ha weeta onon fof jaadon so foro ɗanata ko ni saabu leliɗo minuit aɗa andi wawata ɗanade no hannirta ni ne walde oto leliɗo e oto wawa ɗanade ummo subaka 5 heures wiyane yaha accident baɗɗo o minen koreji amen ɗiɗo nan hen koreji fof ko koreji amen ni mais yidde widema tan kasga yimɓe ɗiɗo nan hen min joom suudu babam mawnum debbo nan hen miñam goɗɗo kadi nan hen gueyo ko minen diwan hakkude maji fof waasi accident o fodde nogas joyo neɗɗo mbimomi ɗum wona solution auto ji o jaa subaka bis foti ko yaade subaka so ɗum ɓenni ɗum ɗo Versailles ittama ɗum ko gonga ne moƴƴi par ce que Versailles o fewnida kay par ce que min mbaɗanmomi analysé ko guila bis o ne fewne Europe tubak kala ko waɗi ko gonga de juulata hoorata kono kala ko waɗi ɓurata yiƴƴude ni mbiya e golle julɗo ɗo jaafo kam noon e konngudi sabu ko ɗum yiya quoi tubak so fewni bis o ardata hen ɗum ɗo Versailles ɓe gara ha gaaɓe e ɓeyda hen Versailles ene waɗi respecté nombre
ko sarsa bis janɗo o ne waɗi 6 charge gendarme mbimama waɗi 6 charge no wiyeteno carte grise moƴƴani joni birtoɗa fode temedere gendarmerie a tellota ko ni ko apparente o tellota tan laksay permis he kaalisal so 2000 so 3000 totta tan garon kongon jehon mbimom noon wona ɗum ittat accident o ko contrôle par ce que bis kirduɗo kikiɗe haade minuit tawata ko hewɓe jippima tawata ko policier ji jippima kono so wiyama ko 7 heures subaka dogata a ummima ɗo e Dakar 7 heures aɗa fayi Fouta walla aɗa fayi Casamance walla aɗa fayi Tamba ma wirto temedere policier ji daari taw ko ñalawma taw an kadi mbalɗa ko ɗanade weeri hankadi a sohlani ɗoygol par ce que yimɓe fof ne gandi jamma hay Allah haali jamma ko foftere waɗira ko yo doge joni noon sa fecci jamma o a wi minuit yo fofto o dogi guila 6 heures kikiɗe ha minuit o foftima o ɗanaki kadi weeri kadi ko probléme addata ko adi fof ko luwaji ɗi manki ko décision o manki ko sanction ngaji ɗi manki leydi wawa wadde développé ga sanction il faut sanction muusa ala mi noddito kilifa ala mi waɗi ɗo appel babam ko nangam walla ko omde tini ko ancien nangam ɗum fof ala ɗum fof koye Afrique yiya min ko kalami ko wona Sénégal tan ko Afrique fof kaldami il faut décision sa waɗi ko ala e lawol nangueɗa joɓa sa waɗi 6 charge tellinoɗa mbaɗaɗa amende sa waɗama amende ko ponno wonde bénéfice ma ko a yooɓi janggo e jaam a wattata il faut otoƴƴi mbattayade subaka so ɗi mbattiyade subaka il faut contrôle kala mo birtiɗa so police so gendarmerie so waɗima contrôle tawi ponoma moƴƴani walla ɗum ɗo moƴƴani nangguma accident wasata wonde wonat tan kono ne usso ceerno Kalidou a wino hay goto wattama var andi var no heewi mbiɗa mawɗo leydi o yahata holɗo pawɗa ɗum pawnoɗa ɗum pawmi ɗum ko min komi jaaɗo guese babam ndemmi toon waaruji ha jofnumi aɗa andi guese aɗa andi demal ne waɗi waar mbaɗen waar deggodiren enen fof eɗen ndema ɗum ko remoɓe tigui rigui ɓe gandi ɗum waɓe Moussa nawa waar walla mbaɗa cesol komi baɗɗo waara ha cakkumi juuɗam duwonami ɗum tagui wadde mi wiyatami wattake waar kono wadde mi waar kam ne saɗi min kalmi ɗum ko 2019 nden élection o tawanimi ɗo ni tawimi ko Mauritanie nde mbiyanmi mawo laamu 2019 premier tour nde nden mi waddori hen ni so nden yonti so gasi so on manda gasi o lamtotako yimɓe hewɓe noon bindu ɗum e jayndi waɗa publié saɗa haala noon leydi ndi ne hamni seeɗa cikkata jiɗɗa ko noddede walla jiɗɗa ko joñede damel kettugel gaguel min hay nokku mi yiɗani noddede eeyi min kam kaldunomi tan ko hakke gandalam e hakke jiiɗam alhamdulillahi noon wona wasu mbaɗa andi kam yaade ha a wiyama a wawa yettoyade a yeehi ha ɓooya a ruttima firti tan ka wawa yaade hay so tawi o yahani deuxiéme tour o fiya toon ɓaɗo kanko haalde hoore makko yo yahani woɗɗani ɗon de hoore woɗɗani dande e oɗo saaha joni noon ɗo leydi ndi yarate ɗo hankkadi haala télé natti haala bayyinde ha yimɓe fof jiiya natti heddi hankkadi gonɗen koye dernier virage hankkadi heddi tan ko haala ɓunut haala nde suudu eyyi min kam hankkadi à part ko kalnomi mi haaltata hunde e télé so neɗɗo noddi kam noon walla yiiɗi mi haalana ɗum ko gandumi entre min tan e mum yiyandame mum ɗum kam mami haalana ɗum ko leeri kono kam mboɗo huuli hade APR yante ko parti o hoore mum mbimi de mi wiyani président Macky Sall mi wiyani haydara min mi watta politique taw ko adi foof hay parti goto mi wonani ala mi wawa ñumanade kono mboɗo andi kam min sinno ko sagam nde kalanmi o wawa lamtoyade nde o wawa hay so yeehi deuxiéme tour nde nden ne joguino solution so yinno yaade ne joguino solution ɗo kay solution hay goto ala min hay solution goto mi yiyani kono ɗum ne wadde fawɗon fininoma ma en garte solution sono wood Alhaji Souleymane holno jiiruɗa jayniyankagal hannde belaɗo fof haalat goto fof ko jayniyanke a jarama no feewi bamodi saabu hannde ko aduna o change ko aduna o kadi wayli saabu hannde ko jayniyankoɓe jogotono ko hannde ko ɗum aduna o fof jogui ko ɗum yimɓe fof kadi jogui ko jayniyankoɓe gandunoɓe kutoro ko hannde ko ɗum aduna o fof andi ko ɗum aduna o fof kadi kutorto
sabu so tawi a ƴeewi hannde jaynen kagal biraɗo fof haala walla biraɗo fof habra ko aduna o mo gonɗen no hannde o way noon sabu so a ƴeewi hannde enen goto fof e meɗen hannde ene jogii téléphone mum mbaɗa o internet ene jogii whatsapp mum ene jogii Facebook mum ene jogii fof kala application ngaji ngannduɗaa hoore ma ko jaynen ko jogoto bajjina kabaru muɗum haa yimɓe fof tina ɗumen ko ɗum eɗen jogii ɗumen sabu hannde Moussa hannde so tawi waɗi ɗo guitare muɗum haa belɗo omo waawi wasde nawde ɗo ngannduɗaa hoore ma e nokku Pin TV walla nawɗu men Dakar Buzz walla baŋ goɗɗo walla Dakar TV pour wasde fawde ɗumen kanko hoore makko tan so tawi o waɗi ɗum partagé yimɓe makko e groupe aji makko WhatsApp ɗi o woni wadde sikki ala hannde leñol ngol fof walla balla mbiyen leñol aduna o fof ma heɗo guitare mo waɗi ɗo hannde subaka o wadde firti hannde ko ɗum waɗi hannde go fof ene jogii karallagal ngal ngannduɗaa hoore ma ina wawi wadde ɗumen ha aduna fof yiɗumen walla han ɗumen kono kadi ko hunde kadi fonde kadi rentere ko hunde kadi fonde kadi wattete hakkille no feewi sabu hannde aduna hannde ɗo tolni ɗo moni fof ene moƴƴi anda kala ko haalata walla kala ko waɗata audio kala ko waɗata publié sabu hannde so tawi a waɗi a haali ka forani haalde laawol ne woodi heewɓe kadi ngannda ɗumen sabu so tawi a filmi neɗɗo walla a fori neɗɗo ko ngannduɗaa hoore ma o yamiranima walla a waynaki mo so tawi o nayima laawol o liwata laawol bamode wadde ne mbawi wiide bandiraɓe kadi e mbotta hakkille no feewi to banggue kadi réseaux sociaux jomumen kadi nento hen kadi no feewi kadi cuura hen kadi koye muɗumen sabu so tawi a dañi hannde ayiba an wona an tan dañi ayiba a nawarat leñol ma a nawara wuuro ma nawara diwan ma ɗum waɗi bandiraɓe ɓe mbotta hakkillaji no feewi ɓe ganda kadi ko mbaɗata téléphone aji mabɓe ɗi ɓe ganda kadi koɓe kutorto hannde to banggue kadi réseaux sociaux bamuɗo tigi rigui emin gandi ka tergal e fedde joguinde heble jayandiyankoɓe wiyetede CIJP emin namno holnde fedde nde sosa e holko addani fedde nde sosede Amadou Baro a jarama no feewi a jarama kadi no feewi bamodi fedde nde woni président muɗum ko Amadou Baro Ba kanko ardi CIJP fedde nde yaha tan ko no mbiyami gardini ni pour wallude ɓen ɓe gandanɗa hoorema ko wonɓe e leñol ngol to banggue woɗoɓe to banggue ɗemgal Pulaar saabu ene waɗi ɓe gandanɗa hoorema ɓen Allah yiiɗiɓe heblede to banggue kadi heblo mawgo ngo ko wayno Alaji Hamme en e Alaji Ousmane Makali en Abou Gueye en kaw Abou Samba Diop en saabu ko kamɓe goni lewlowal communication kadi lewlowal communication fedde nde ko nde waɗa créé nde ardina sukaɓeɓe kamɓe mawɓe ɓe mbi kamɓe ɓay minen min gardima ko ɓooyi walla emin jogui gue emin teddi ɓe sukaɓeɓe yo gardu ɗumen jogo ɗumen fedde nde kono sosa joni faade joni ko hedde duuɓi 4 5 walla 4 saabu nde waɗi kadi gartam kadi no feewi saabu waɗama heblo mawgo toon to wuuro meɗen Bokke Dialluɓe taw kadi heblo ngo ko noddude radio ji gonɗi e diwan Podor e Matam dilloɓe hen to banggue kadi journalisme to banggue image to banggue radio ji ɗi animateur en animatrice en journaliste en jaynenkoɓe gam kadi waɗe ɗon heblo kadi hebloji ɗi kala ɗo mbaɗi waɗat fayida mawɗo saabu so tawi artama ɗon kadi ma yiye ko ɓeydi walla auteur uji ma nan koɓe kaali mbi heblo ngoɗe ne waɗi fayida no feewi saabu radio ji walla heblo waɗanaɓe ɗon jewreɓe ene change no feewi caggal ɗum kadi yaaha Ragnére Ferlo noddaki to banggue kadi diwan Ragnére o foof ɓen kadi ɓe ganduɗa hoore makko dilloɓe radio ji waɗa ɗon kadi heblo mawgo caggal ɗum kadi faya Madina Gounass Fuladu o kadi waɗaki ɗon kadi heblo kadi mawgo hebloji ɗi tan ko wallude tan e sembinde ɓen ɓe ganduɗa hoore makko dariɓe lang gam kadi yidɓe to banggue kadi ɓamtare leñol ngol e ɗemgal ngal ɓen jeeyi hebloji ɗi ɗon kadi hebloji ɗi kala mbaɗa foof ene waɗa fayida no feewi ko ɗum tan darni fedde CIJP gam kadi darnade ɓen ɓe ganduɗa hoore makko jeyniyankoɓe meɗen wallideɓe heblo gam kadi rokkudeɓe kadi force caggal ɗum kadi ɓe dokka kadi seeɗan faguji ɗi ganduɗa hoore ma kadi e mbawi ɗum hutorade to banggue kadi ɗemgal ngal bamode laaɓi ceer hojomaji tati ma dow keddorɗen en jetti Ablaye Walle Ndiaye kono en jetti Alhaji Abou Ndiaye en jetti Souleymane Gollo en jetti Madina Gounass naaɓe heblo ngo en tawtarama ɗum waɗi fayida feewi gartenma taw tan koye hakkude ma e Ablaye Daoud e bamode mande hojomaji min ɗi gasi Ablaye Daoud eɗen duwonomo
no feewi kadi eɗen nganndi golle ɗe ngannduɗaa hoore ma ko golli e ndeer leydi meɗen Sénégal sabu gila 2012 ko ari ko Macky ari ɓe ngardi pouvoir caggal ko woni délégué de budget woni ministre de l'intérieur woni ministre de finance wodi o halfina kadi kala ko ngannduɗaa hoore ma ko woni affaire yaha e laaɓi eɗen nganndi o golli heen dal ko mantini no feewi kadi hakkunde men e makko ko adi ko ɓooyi dal bamodi sabu eɗen nganndi ma woni laamu ngannduɗon walla ko ma woni laamu ma ɓe ngari pouvoir kadi eɗen nganndi kadi Abdoulaye Daouda kadi ko dariɗo kadi no feewi kadi keftinaɗo kadi no feewi to galle men kadi Madina Gounass jordindengal ngal ɗum fof kadi ne ɓeydi heen kadi ceerɗo ceeɗon kadi wonko waɗi heen kadi no feewi haa kadi hannde kadi Allah waɗi kadi jeyɗen e ngannduɗaa hoore ma ko ardiɓe kadi baŋnge communication makko walla kadi dilloɓe kadi mawɓe kadi nder communication makko ko yettirallo dal no feewi no feewi kadi en duwonoma kadi nde Allah yettinta fandare makko sabu eɗen nganndi ko dariɗo no feewi kadi ko jiɗɗo kadi leñol ngol kadi no feewi kadi ko kirano kadi leñol ngol kadi no feewi kadi ko daraniɗo kadi ko baŋnge kadi diwanuji makko kadi diwanuji meɗen ɗi kadi no feewi no feewi eɗen ñagonoma tan juɗde balɗe wondude e cellal e kisal e nden ko bamodi ceerno Kalidou ko gasi ha laaɓi kono garten joni leydi ndi nana dilli en jiiɗa woɗɗoyde on banggue kono hol yiyande ma e gonko leydi ndi woni situation oɗo saaha on ti leydi ndi nana uddi yaltuna koko ɗesi bamodi e leydi ndi oɗo saaha joni ɗo tolniɗo min kam ko mbawmi haalde tan ko caɗele ngoodi kono no wayno hendu caɗele ndu ene wawi tawa nana gasa walla tawa kam ussima no feewi enen fof jiiɗa caɗele jiɗɗen tan ko jaam enen fof koye leydi he mbaalaten en kadi pineten en kadi ƴeweten ko dañƴen ko haare gayi noon leptata gooleje ɗe yo Allah waɗan en jaam kono kam min e leydi ndi kam sinno tan wonano sa haali oɗo saaha joni leydi ndi hulɓoniri haalde ko arrestation garde à vue mandat de dépôt on kaɗa haala tan minen noon komin miskineɓe Allah min jiiɗa ɗum min cuusa ɗum kono kam yo Allah newnu tan laamɗo dañe tawa wona aɗa andi ɓeydi caɗele ɗe fof wona manifeste ɗi ni caɗele ɗe fof ko waajo wi wonata ko ɗum yimɓe cikkanno ko ɗum ni ɓurata wonde jaam kono o wi noon kadi way kono joni ɓurɗen hewde caɗele ni sabu laamɗo lomtade laamu wona hunde wemde so wonno mbatten tan poɗodiral waɗata so poɗodiral waɗi goto fof foɗata ko banggue mum min foɗodirɗoɓe parti ɓe fof wonɓe Allah holli min hen kam so tawi wonmo Allah holli min hen so tottama so woni candidat ma gañoyo kono oɗo saaha joni min mbawa haalde min cuusa haalde kono mboɗo andi tan kam Sénégal kam ko heeɓi indépendant ko dañi président ji 4 wona ko président ji 4 dañi Senghor Abdou Diouf Abdoulaye Wade e Macky Sall jogui ko joyaɓo ewa wona foɗodiroɓe he mo inde mum woni kelmeje 4 wona foɗodiroɓe he mo inde mum woni kelmeje 4 sono suutte noon koɗo cuutata ɗum ala min kam suuttata haydara guila waɗede a garde à vue mandat de dépôt en par ce que kamɓe fof ɓe goni koye pouvoir eɓe keewi doole kono kam so tawi ko banggue ɓerdam kam mboɗo andi tan kam mo jiɗanmi so on wonmo Allah hollimi so on tottama kam mboɗo andi aucune probléme ma on won président taw koye premier tour ɗum kam so yiiɗi ni sokaɓe ɓe cokte so on tottama tan ma gaño ewo kono noon oɗo saaha joni mbaɗen duwaw tan yo Allah waɗan en sutura par ce que kamɓe ɗiɗo fof ɓe notorto ko inɗe fulɓe kala hen mo mbaɗɗa dénoncé heddiɓe gara piima noon kam somi yaltiɗo tan paami ko fuuta wawde fof tawya kam toon yo Allah waɗan en jaam eyyi mi salmini dendagal hettotoɓe Pindi TV mi weltima e émission ma mi salmini Gollo ko e bandam Sy Juuti Jaaɓi minen fof ko minen ustora e accident he ñaago Allah tan état o ƴetti décision min sinno ko sagam ɓe gacca bisuji ɗi jaaha subaka sinno ko sagam bis horo wirta policier ƴewani carte grise mum yurnaki oto ɗum so waɗama tali o ne faaɗi so ɗi jogui jamma so ɗi kawra e camion ngaji ɗi hay goto tellata ko less ɗum addata accident o goto fof tawata kone woni dow aɗa andi camion e bis hay goto jaɓata tellinde pono yo Allah waɗan en sutur
alhaji Souleymane en gardi hen haɗo. A jarama no feewi Ba Mody, jarama kadi no feewi Pire TV, jarama kadi no feewi kaw Abou Samba Diop, eɗen gandi darde makko no feewi e leñol ngol yiddemo e ɗemgal ngal kadi yiddemo kadi ɓe ganduɗa hoore makko sukaɓe dariɓe ngam ngam kadi yiɗɓe kadi daranade kadi e leñol ngol darde makko hen e no sembinirta ɗumen. Eɗen ñaago noon bolle juuɗe wondude cellal e kattane mbawka en jetti dendagal galle PN TV foof gila caméraman uji hay technicien ji hay journaliste ji en jetti kadi to banggue kadi joguino to banggue guitare belɗo o hono ceerno men Moussa Sy kanko noon kam invité mo noon Madina Gounass so Allah jaaɓi walla ko min nawrtamo Daka Ba Mody inchallah so Allah jaaɓi o jarama kadi no feewi ceerno Kalidou min jettima kadi no fotirten henne kadi eɗen duwanamo kadi kamɓe kadi balle juuɗe wondude e cellal e kattane mbawka leñol ngol en sohli waaɓe ni leñol ngol ene harjini kadi waaɓe ni kadi vraiment kadi eɗen ñaago Allah tan yo Allah junnan ɗum ɗo ha juuta kadi PN TV kadi Allah ɓamta ɗumen Allah dokka ɗumen kadi signal kadi mo ganduɗa hoore makko mawɗo en jetti kadi hono Harouna Dia kadi en duwanimamo kadi no fotirten henne en duwanima kadi en calmini kadi hono mini ko kadi guiɗo men kadi sehil men no feewi woni questeur woni Daouda kadi en duwanamo kadi nde Allah kadi timminen taɓe kadi fandare mabɓe e leñol ngol kadi ha kadi koɓe ganni koɓe coyni e télé PN TV ko ha kadi mbawa yettinde men ɗo foti yettade ɗo mi jaaki seydna Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ba Mody Allah jarama on jarama. ɗum noon en beltima no feewi tonggode 150 alhaji Souleymane Gollo ceerno Kalidou Ndiaye yantude Moussa Sy mo juuɗiɗi tati kono ma en jaaɓan konnguɗi mbayɗi tawa en adden ɗum ceerno Ibrahima Djibo o wi siko wiyama hande bonɓe ina mbare jaggu e moƴƴo ma tan o si wiyama bonɓe ina mbare jaggu e moƴƴo ma tan saabu ina wawi mo mbiyata o ko bonɗo won mbo moƴƴani mo mbiyata o ko moƴƴo kadi won mbo bonani won firti so wiyama bonɓe ina mbare jaggu e moƴƴo ma tan o rutti kadi o wi hoɓɓe ko tata tan te ɓen hoɓɓe soɓe ngara ɓe mbaynotako oyi koɗo gadiɗo o woni arsigi oyi arsigi sino ara waynotako koɗo ɗimmo o woni mayde oyi sino ara waynotako koɗo tataɓo o woni hoddiro sino ara waynotako ɓeɗo hoɓɓe fof ko hoɗotoɓe te soɓe ngara ɓe mbaynotako musidɗo men Demba Sangol oyi gueɗe tati ɓiɗɗo nanat ɗum tan e aduna a jaasi bamma o wi ko ina weeli e o wi welani nande neɗɗo o wi ɓiɗɗo so wiyama a jaasi bamma jasɗo bammu ina yurmini o wi gueɗal ɗimmal ngal o wi ɓiɗɗo so wiyama a ɓuuri bamma o wi ɓurde bammu welani nande kono ne weeli wonde o wi tataɓol ngol woni a fote bamma o poɗɗa e bammu ina ngakki o wi ɓiɓɓe kadi ko tata parnortoɗo baaba emo baaba farnorto e paynowo baaba o wi parnortoɗo baaba on woni kala ɗo jagga wiyata ko kaari woni baaba mbo baaba farnorto woni kala ɗo jagga wiyata kaari woni ɓiyam paynowo baaba o noon woni rema dañata ɗanno artirta ɗum noon en jarnimo no feewi en jetti alhaji Kalidou Amadou Hammerou Ba motareji tar gudde nammade yantude Oumar Alhaji en jetti kadi miñi men Kor Thiam janoɗo makko arti ina wonde goggo men Habi wonde en calmini ɗon Abou Alhaji Oumar Sadio Ba en calminiɓe tonggode 150 e goo ko ɗo wayni ko caggal to ko Djiby Dieng Allah jarama on jarama jokkon e yebbe téléphone KP
KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantoma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma